assalamu alaikum wa rahmatullahi bandiraɓe sehilaɓe bandiraɓe furankoɓe bandiraɓe sifroɓe Piindi TV oɗon ñaague yon mbaɗ abonné mbaɗon partagé mbaɗon aimé mbaɗon foof ko faari hen koko foti wonde oɗon gandi ɗum on kalata e mbaɗi donc min calmini kala mo gandanɗa hoorema ene sifro émission amen o Kabaruuji Hebi N ko ari foyo soko nder donc on calminama on beltanama kala to fuuranke woni kala to haalpulaar woni kala biyo mbimi e mbimami to gonda Samba salminima bimo bienvenue à la Kabaruuji Hebi N min calminima dom télé o woni monsieur Daoud Dia salminama min beltima kadi ko batteɗa questeur à l'Assemblée nationale donc aɗa foti hebde ɗum min calmini tata Leyla Baba Hammad Babou Diop ɓen fof koye mawɓe télé heɓe goni ko hen ɓe jeeya donc min calmini kadi kala liggoroɗo donc hande kadi min gartana on e ko gandanɗa hoorema ko ɗum min gaddi kabaruji ko fate Kabaruuji Hebi N ko fate e wuuro he e Sénégal on paami donc noɗen jahade POC o wi ko ministre de la santé Léo ministre de la NUIT cellal ministre de la cellal o yehi roto tiwa won o nawi roto ko ganda hoorema ene faare cellal santé o ganda aɗa andi neɗɗo ne wawi yaade ha boye faddo ambulance croix rouge sapeur pompier fof ala fof ko nawani toon ko ganda hoorema ko faare ganda ne wawi wadde couvrir gammu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa hoorema ko jamma jibinede tokoram Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam donc o nawi toon ko matériel uji kewɗi ko faare dal santé ko faare dal ɓandu jaam ɓandu ko ganduɗa wonne wallaɓe quoi donc potande hay police ji maɓe naw toon hay armé o ma yaa toon ko heewi dal voilà ɗum ɗon ko ɗum ɗon POC addi le Kotimi Dieng wi Mimi Touré e Benno Bokk Yaakaar donc nak ɗon kam momi darɗo seeɗa par ce que Mimi Touré kañum ko gomum woni par ce que Mimi Touré kañum ari ha Fuuta o tawiyam hen Fuuta Tiroñ o ari toon a faami omo waɗa campagne omo waɗana Benno Bokk Yaakaar campagne donc Mimi Touré so ari a faami ene waɗa campagne yeehi ala hoto yahani e Fuuta to meeɗa yaade ko yeehi hayto meeɗa yaade o yeehi poussiére bakkere ñuuƴi ɓowɗi ngulehi fof naate makko o waɗani campagne Benno Bokk Yaakaar joni ɗum noon kamɓe ɓe mbaɗanimo haydara ɓe gactirimo noon ɗum ɗon moƴƴani ɗum tawi Mimi Touré kañum wonkoye habde mabɓe ɗo yoɓata Mimi Touré wi ko accata ɗo gatata ha taƴƴa yo taƴƴa yaade ƴiƴam yaade ɗaɗɗol voilà ko ɗum ɗon les écolos haali e ko Mimi Touré gandanɗa hoorema yiiɗi wadde ko wi ko ɗum jaɓata ɗum yaɓata eyo oto jab neɗɗo kam walli ko taw mere a wira yo ar nawana kam sac maaro oɗo mi yobma 1000 francs jaha nawa sac o wima koye maaro e hokkoroma ni nokka hen ɗum ne wawi wonde wawa wonde tottumo 1000 francs makko voilà ko ɗum woni affaire o donc noon sen gummima toon en garade sport par ce que neɗɗo men o ko waɗi jalore kadi kanko woni Sadio Mané Ligue des Champions kanko hokka le homme du match parce que hanki ko waɗi ko nanude ha paari o hokka kadi le homme du match parce que kanko joui match o normal hanki ko joui normal Ligue des Champions voilà kanko totta trophée goto way kono balli ni way kono ballon d'or ni kono wona ballon d'or pour hollirdemo kanko joui wonde l'homme du match hande a faami donc nak Sadio yo Allah ɓeydu aɗa darani e Sénégal aɗa darani kala haalpulaar eyyi par ce que Sadio Mané ko haalpulaar heewo ganda ɗum noon Sadio ko haalpulaar de o wona sosede après mami waɗɗo émission goto mi haalno on holto Sadio Mané ummi par ce que bammakko ko imam te imam heewi wonde tan ko haalpulaar imam sériraji ɗi afuri heewani gacci toon hen hakkille ok donc tawi gummima sport mi ara les écolos neɗɗam sehilam journal am les écolos o wi ko Sénégal o ɓeydi ɓe ɓeydi armé o armuji ɗi woni pistoleji ɗi piw ferel walla lakara motale walla ko haaɗi ko yaltinta ndiyam gulla men fof ɓe ɓeydi eyyi kono kam min kam soɓe ɓeydini yoɓe ɓeydi tan kono mi sikkani taw ɓe ɓeydani ko waɗɓe par ce que kande manifestation o waɗi ko enen beddente lakiri motelaji ɗi ndiyam gullam tan ko enen jippore
firlaji ko wonen pellere min ko dum hawe ko beede armée jo sa wiidi armée kay maɗo kabara koye wonɓe wona kam mara haɓe sénégal leji aɗa waɗa ɗumen walla aɗa faɗɗira ɗumen lacrymogène kaani joni aɗani ɗum kam hay sa weddima yimɓe ha sinno wona woɗɓe ɓe bedda woɗɓe lacrymogène so kaani so weddama ɗo joni maris ma yaha ha jaam ñaajo o doro kaani o ma yaha ha jaam ñaajo imagine joni ndo waji ɓe gonɗo ene pusa osaje en ɗuminde ɗum ɗo nde mbi sonko yo acce nde nden barke sérine ƴewɓe beddi lacrymogène ko o séras minen emin téléphone ɗo afro haaɗi amen mamin guddi cuuɗi min jetti mortoje min leppino min mbaɗe kine ha mamiragal amen gongel ɗo ko faɗɗino ha mamin ɓuuci hunuko neɗɗo sonare guees so yalti no waɗata ni min ɓoƴƴi ngel ha ngel ummi ngel fuɗɗi ɗonjude min gacci ngel voilà donc nak ɓe mbiɓe ɓeydi armée maɓɓe kono kam mi kam armée o kam so ɓeydama ni min de wala ko mbawmi yalde fami daƴƴini ɓa ɗo sa haali tan aɗa wawi sokede sirade koy kono ala probléme babu tawude jaaden ɗo soketayi donc nak so gummimo ɗon rubrique o ala lemine amnesty mana ko merci mana ko amnesty a faami Halifa Sall e Karim Wade ɓe woni koye laabnede amnesty woni kamɓe ɓe mbiɓe kamɓe ɓe ƴeewi ha ɓe ƴewri haydara ɓe mbaɗade ko ganduɗa to hoore ma eɓe ñaami kaalisride wuuro ngo walla goɗɗum joni kamɓe ɓe gaccirama ɓe laabnama ɓe mbaɗama ɗum ɗo ministre pour yoɓe so beela ɓe mbawi wadde président candidat so beelama ko beela fof ɓe mbawi wadde joni par ce que joni ko ɓe gonno o ƴewde taw ɓe gujjani kaalis wuuro ngo walla diɗo affaire uji faami amnesty mona ko amnesty mona amnesty voilà ɓe ƴeewi ɗum ɓe mbi kamɓe ɓe ɗuminani min kay musarami kay ko sonko mo ganduɗa hoore ma nan ɗo tan ne wiye watti ni kañum kam ɓe so gari mana kanko no waɗat mata koye ñifat maw deƴƴude so Allah jaɓi so ɓen gari maw deƴƴu donc nak rubrique o hande mo gaddami o hande koye rap gaddami rubrique quoi rap parce que Sénégal on ji joni ɗeɗo balɗe ko Dakaru Ndiaye mako lumba Mbour Gueej mako lumba day def effet saɗa noflo niga day def effet saɗa ñama maaro niga day def effet saɗa yaha douce day def effet fof ko pour kalas donc nak min komi garɗo pour wadde kalas te wonon rappuruji kalnemi haal pulaar reɓe par ce que komi haal pulaar ɗum tagi mboto haalde moon donc advice day def effet mako lombe Mauritanie mako lombe fatmi ara advice bepele MC fatam an mama hatkor an surtout an ɓurmi inde mama hatkor komi piyowma kalas komi no mbirta neɗɗo mami wedde korte ni a komi piyowma kalas mama hatkor e oɗo wiide oɗo MC oɗa woro MC modi komi baɗawma kalas eyyi advice MC modi safaray an nene fat kalas ma nene ara barke sérigne day def effet oɗon ɓeeɗo fate ko mboɗo mata day def effet mami are moon mi fiyon kalas uji niga son mi waɗi kalas niga pour mbatton kalas on mbawata wadde kalas par ce que ko jiɗɗo toon wadde kalas o gandata ko kalato niga min somi ari nigo mboɗo waɗa kalas o dañata place ma jaron galas jakon garam place jooɗo ɗo kaala ko namda ko rewata hen ko ɗon mbawmi haddede taw ha mi siro goɗɗo kadi mi fiwon kadi kalas uji te mboɗomi yaltina sonde pour onon rappuruji paɗe kam voilà donc nak ko ɗum ɗo wonno kabaruuji keɓo ñugga dow e télé moon Piindi TV donc on calminama on beltanama aussi e ko jeeɓoton amen o oɗon ñaague noon yon mbat partage affaire o mbaɗe partage affaire o mbaɗon aimé woni keeriyel ngel woni ɓerde nde to woni ɗo ɓoɗɗon ɗon mbaɗon kadi abonné mbaɗon koles o donc kala ko nannama on ji donc min calmini kala sifrannoɗo émission o donc réalisateur uji ɗi donc DJ Thiat Camban mi wiyatamo Camban mi calmini goɗɗo wonɗon e Della tan min calmini kadi Ali Fall kanko woni monteur o kala ko jiiɗon ne montagne nanna e sene ko Ali Fall taliɓe Serigne Touba nuyu nañ la donc nak ono totte rendez-vous
donc ha ñana wonde inchallahu rabbi min beltimu no feewi min salmini baba Nouridine c'est mon papa c'est mon nijaay donc a wiyama yo Allah hokke julde badde moddine battale cilon inchallahu rabbi emin jogui 72 heures mo ganda hoore ma ne wada le 23 le 24 le 25 inchallah chaque année wada 72 heures mawdo hewbe garat ton babu malen donc nak 72 euros mino parce que ko wuram il faut mi wada dum ko wuram il faut mi wada dum pilmicipité il faut wada pilmicipité il faut wada min wallahi mi yirtilon rek tilon barkaratullah mi jibina horonde mi monanto kono billahi no jidi tilon ay goro kudar yidrani non wurumu billahi wallahi kono kam le 23 le 24 le 25 décembre inchallah rabbi min ko mi garawrol ay kala jiddo yaade Piindi onon ne ma Piindi kadi arton so Allah jabi silon ma wul wela yette ha ma wayno mujji dal le 23 le 24 le 25 72 heures torre tilon inchallah rabbi kala neddo Ibrahima hen go baba Daoud Dia ala ñaaga ngaram bada hen ballal ma voilà merci beaucoup donc ala ñana wonde mbalen jaw merci